Kuuɗe Lilaaɓe suura 11 aya 1 yaaki 13. Biitrus meddi e tokkuɓe Yeesu wonɓe Urusalima. Lilaaɓe e tokkuɓe Yeesu wonɓe leydi Yahudiya fuu ɓe nani habaru yimɓe na Yahudanko'en jaɓi wolde Allah. Nde Biitrus yahi Urusalima, Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu dariiɓe dow ndonu mu'en ngunaaduki. Ɓe mbi'i ko o waɗi ɗum wooɗa, e ɓe mbi'a, ngam ɗume nattuɗaa nder wuro yimɓe ɓe naadaaka haa a nyaamdi e maɓɓe. Biitrus ɗiiwitaniɓe no ko ɗume fuɗɗiri, o wi'iɓe, ko ngonnoomi nder gariiri Joofa, e mi waɗa do'aare, mi yi'i wahayu. Nder wahayu ɗum mi yi'i goɗɗum e jippoyo daga dow, e ɗum nandi e wudere mawnde kaɓɓaande e guttuli 4. Ɗum iwoyi daga dow, e ɗum jippinoye to am. Nde ndaarumi nder maajum, sey ngiimi marle ɗe koyɗe 4 e diiwe ladde e dasotooɗe e colli nder mayre. Sey nanmi hononde e wi'ayam, Biitrus, umma nangu, kirsa, nyaama. Mbi'umi, aa'a Joomiraawo, mi meeɗaayi nyaamuki ko harmini ko ko laaɓaayi. Hononde nden fuɗɗiti wi'iyam, taa harmin ko Allah laaɓini. Ɗum waɗi nonde 3. Gaɗa non ɗum fuu ɗum so'aa dow. E carel ngel worɓe 3 liloyaaɓe to am daga Kaysariya njotti wuro ngo ngonmi. Ruuhu Allah wi'iyam mi yaada e maɓɓe to mi waɗa seko. Ɓe tokkuɓe Yeesu 9 njaadi e am, min nattidi wuro Korneliyus. O wi'imin no o yi'iri malaa'ikaajo garɗo wuro maako wi'imo, lilu goɗɗo gariiri Joofa, nodda goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Biitrus. O wi'ete no keɓrataa kisndam an e wuro maaɗa fuu. Nde puɗɗumi metuki, sey Ruuhu Allah jippii dow maɓɓe, non no ɗum jippiri dow meɗen arande. Sey siftormi ko Joomiraawo wi'uno wi'uki, Yahaya waɗani yimɓe baptisma e ndiyam, amma onon Allah waɗiranay on baptisma e Ruuhu muɗum. To Allah hokkiiɓe dokkal ngal o hokki en, nde kooliiɗen Yeesu Almasiihu Joomiraawo, to min mi moye kaɗaymi ko Allah yiɗi waɗuki? Nde ɓe nani ko o wi'i, ɓe nde'iti, ɓe manti Allah ɓe mbi'i, Allah waɗani yimɓe na Yahudanko'en laawol tuubuki, ngam ɓe kisa, ɓe keɓa yonki ki re'ata. Yaa Allah Joomiraawo, Joomu mangu e teddungal, min gettiima ngam yidde maaɗa e moƴƴere maaɗa, min gettiima kadi ngam wolde maaɗa nde min jangi ɗo'o. E min torooma nder moƴƴere maaɗa, maɓɓutu ɓerɗe amin, kokkaamin faamu wolde maaɗa nde min jangi ɗo'o, e bawɗe waɗuki ko mbiyataamin nder wolde maaɗa. Amin. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani aaya 1 wi'i, Lilaaɓe e tokkuɓe Yeesu wonɓe leydi Yahudiya fuu ɓe nani habaru yimɓe na Yahudanko'en jaɓi wolde Allah. Ɗo'o lilaaɓe annabi Iisaa horiiɓe e tokkuɓe annabi Iisaa wonɓe leydi Yahudiya nani habaru no yimɓe na Yahudanko'en jaɓiri wolde Allah nde Biitrus waajinani ɓe, haa ma Allah Joomiraawo hokkiiɓe Ruuhu muɗum. Fii ɗum weli ɓe na seɗɗa, ko nde ɗum hayɗiniiɓe. Aaya 2 yaaki 3 wi'i, nde Biitrus yahi Urusalima, Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu dariiɓe dow ndonu mu'en ngunaaduki. Ɓe mbi'i ko o waɗi ɗum wooɗa, e ɓe mbi'a, ngam ɗume nattuɗaa nder wuro yimɓe ɓe naadaaka haa a nyaamdi e maɓɓe. Amma en nanii ɗo'o, tokkuɓe Yeesu jogiiɓe ndonu mu'en ngunaaduki nanaayi belɗum ko Biitrus waɗi. E yiiki maɓɓe, nde Biitrus yahi wuro Korneliyus, ko Biitrus waɗi ɗum wooɗa. Nde haa o yahi wuro Korneliyus, neɗɗo na Yahudankeejo mo naadaaka, haa ma o nyaami nyamdu e maɓɓe. Ngam non ɓe mbi'i Biitrus, ngam ɗume nattuɗaa nder wuro yimɓe ɓe naadaaka, yimɓe na Yahudanko'en, haa nyamduɗaa e maɓɓe? Ɗo'o Yahudanko'en ɓe'e e ngi'a ndaa haana Biitrus natta wuro Korneliyus, ngam na o Yahudankeejo, nden bo o naadaaka. Ngam e carel ngel Yahudanko'en tan naadata worɓe mu'en, amma leƴƴi koriiɗi ɓe naadata ɓiɓɓe worɓe maɓɓe. Ngam non to Yahudanko'en fuu neɗɗo mo naadaaka o karminiiɗo to maɓɓe. Hanjum waɗi Yahudanko'en ɓe'e e kaɓana Biitrus, ngam e yiiki maɓɓe o waɗi ko haana. Nde haa o yahi wuro Korneliyus, neɗɗo na Yahudankeejo
mo naadaaka. Yahudanko'en tokkuɓe annabi Iisaa tokkoɓe ndonu naaduki ɓe e ɓe mbi'a, to neɗɗo tokkoto annabi Iisaa doole sey to naadaama, waɗa bo fuu ko Attawra wi'i. Aya 4. Ammaa Biiturus ɗiiwitaniɓe no ko ɗume fuɗɗiri. Aya 5:12 o wi'iɓe, ko ngonnoomi nder gariiri Joopa e mi waɗa do'aare, mi yi'i wahayu. Nder wahayu ɗum mi yi'i goɗɗum e jippoyo daga dow, e ɗum nandi e wudere mawnde kaɓɓaande e guttuli 4, ɗum iwoyi daga dow, e ɗum jippinoye to am. Nde ndaarumi nder maajum, sey ngiimi marle ɗe koyɗe 4 e diiwe ladde e dasotooɗe e colli nder mayre. Sey nanmi hononde e wi'ayam, Biiturus, umma nangu, kirsa, nyaama. Mbi'umi, aa'a Joomiraawo, mi meeɗaayi nyaamuki ko harmini ko ko laaɓaayi. Hononde nden fuɗɗiti wi'iyam, taa harmin ko Allah laaɓini. Ɗum waɗi nonde 3. Gaɗa non ɗum fuu ɗum so'a dow. E carel ngel worɓe 3 liloyaaɓe to am daga Kaysaariya njotti wuro ngo ngonmi. Ruuhu Allah wi'iyam mi yaada e maɓɓe to mi waɗa seko. Ɓe tokkuɓe Yeesu 9 njaadi e am, min nattidi wuro Korneliyus. O wi'imin no o yi'iri malaa'ikaajo garɗo wuro maako wi'imo, lilu goɗɗo gariiri Joofa, nodda goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Biiturus. O wi'ete no keɓrata kisndam an e wuro maaɗa fuu. Nde puɗɗumi metuki, sey Ruuhu Allah jippii dow maɓɓe, non no ɗum jippiri dow meɗen arande. Sey siftormi ko Joomiraawo wi'uno wi'uki, Yahaya waɗani yimɓe baptisma e ndiyam, amma onon Allah waɗiranay on baptisma e Ruuhu muɗum. To Allah hokkiiɓe dokkal ngal o hokki en, nde kooliiɗen Yeesu Almasiihu Joomiraawo, to min mi moye kaɗaymi ko Allah yiɗi waɗuki? En nanii ɗo'o no Biiturus hokki ɓe habaru no ko ɗume fuɗɗiri haa waɗi ɓe njahi wuro Korneliyus. Biiturus e tabbitinana ɓe ɗo'o Allah e hoore muɗum siryi yaadu maɓɓe wuro Korneliyus ko saare Korneliyus, ngam o wi'amo no o heɓirta kisndam diga hakke maako e kiita Allah garayka nyalde darngal, kanko e iyaalu maako fuu e laawol hoolaaki Yeesu Almasiihu waato annabi Iisaa. Korneliyus bo e iyaalu muɗum e fuu yimɓe kawrutuɓe wuro maako, nde ɓe nani ko annabo'en Allah mbi'i dow annabi Iisaa wiiki, fuu kooliiɗomo heɓay yaafuye hakkeeji muɗum. Ɗon e ɗon Korneliyus e iyaalu muɗum e fuu yimɓe kawrutuɓe wuro maako ɓe kooli annabi Iisaa. Diga ɗon sey Allah Joomiraawo jippinani ɓe Ruuhu muɗum, bo non no o jippinani tokkuɓe annabi Iisaa diga arande. Aya 12. Biiturus heeŋitiri e wiiki ɓe, to Allah hokkiiɓe dokkal ngal o hokki en, nde kooliiɗen Yeesu Almasiihu Joomiraawo, to min mi moye kaɗaymi ko Allah yiɗi waɗuki? Ɗo Biiturus wi'i Yahudanko'en ɓe'e, nde Allah hokkiiɓe dokkal ngal o hokki en, nde kooliiɗen Yeesu Almasiihu Joomiraawo, to min mi moye kaɗaymi ko Allah yiɗi waɗuki? Ma'ana Allah Joomiraawo hokki yimɓe naa Yahudanko'en Ruuhu muɗum, bo non no o jippinani tokkuɓe annabi Iisaa diga arande. Nde Allah e hoore muɗum yiɗi hisna Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en diga hakke mu'en e laawol hoolaaki annabi Iisaa, to Biiturus o moye haa o haɗa Allah waɗuki ko yiɗi, waato o hisna Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en diga hakke mu'en e laawol hoolaaki annabi Iisaa? Seko walaa ɓii Aadama nder duuniyaaru ndu'u baawayɗo haɗa Allah waɗuki ko yiɗi. Bandiraawo am, ko an a waaway kaɗa Allah waɗuki ko o yiɗi? Min ma mi waawataa mi haɗa Allah waɗuki ko o yiɗi. Walaa bo neɗɗo baawayɗo haɗa Allah waɗuki ko o yiɗi. En nani Biiturus wi'i ɗo, min mi moye kaɗaymi ko Allah yiɗi waɗuki? Waato nde Allah Joomiraawo e hoore muɗum waɗi Yeesu Almasiihu waato annabi Iisaa warti kisnoo ɓii Aadama fuu e kiitotoɗo ɓii Aadama fuu nyalde darngal. Ngam non Biiturus wi'i ɗo, min mi moye mi haɗa Allah waɗuki non? Moye waawata wayla ɗum ko Allah e hoore muɗum waɗi?
wala. Allah yiɗi waɗi non, wato o waɗi annabi Isa warti kisno ɓii Adama diga hakke muɗum e kiitotoɗo ɓii Adama nyalde darngal. Allah yiɗi waɗi non. Hande e woodi woɓɓe nyumoɓe deydey bo Yahudanko'en ɓe'e, wato e ɓe nyuma wiiki Allah joomiraawo liloyi annabi Isa ngam Yahudanko'en tan, ko bo diina Kiristiyaniti diina Yahudu e Nasara'en. Ngam non haana pullo tokko annabi Isa. Bandiraawo am, to a nder nyumoɓe iri ngo'o nyumo, sey paama ɗo o wiiki Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo o wiiki o liloyi annabi Isa nder duuniyaaru ndu'u ngam hisnuki ɓii Adama fuu diga hakke e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam non fuu ɓii Adama kooliiɗo annabi Isa heɓa yaafuya hakkeeji muɗum e kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, o bo nattay wuro Allah ko bo aljanna. A faami ɗum bandiraawo am? Aya 17 en nani nde Yahudanko'en ɓe paami ɗum, ɓe mbaawayi metuki, sey ni ɓe manti Allah ɓe mbi'i Allah waɗani yimɓe na Yahudanko'en laawol tuubuki ngam ɓe kisa ɓe keɓa yonkiki re'ata. En nani ɗo nde ɓe nani ko Bitrus wi'i, sey ɓe nde'iti, ɓe mbaawayi metuki, amma ɓe manti Allah ɓe mbi'i lallai Allah maɓɓitani yimɓe na Yahudanko'en laawol tuubuki ngam ɓe kisa diga kiita Allah garayka nyalde darngal, ɓe natta wuro maako ko bo aljanna. Bandiraawo am, Allah maɓɓitaniima laawol tuubuki e kisndam diga kiita maako garayka nyalde darngal, barka hoolaaki annabi Isa. Taa jaɓi a hoolake annabi Isa se ko wala, a heɓay kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, a heɓay yaafuya hakke maaɗa, a bo heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Bandiraawo am, a faami ɗum? Emi do'o amma Allah hokkete faamu ɗum nder ɓernde maaɗa.